jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe daraba yawo pindi tv e garti e kattande jomiraɗo subakande o gam jettinan ɗon ko sifa e kelle gaɗen e jaydeji leydi sénégal joni paɗen koye jaydeji ɗi ñalawma o ko altine ina hawri e nogas lewru jeeɗiɓiru hitande junnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gaɗene e jaydeji leydi sénégal eɗen puɗɗoro e jayde guindiri nde lo solay kam simmen jaydiyankoɓe ɓe gatti ko yuti alhaali ɓe mbitande ko CEDEAO o mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kañum kay woni ko tuɗɗa e dow gardingo on ɗon commission mo ganduɗa kay kañum woni hooreɓe leyɗele ɗe CEDEAO holno waɗiri e gardidi e natal muɗum kam simmen jaydiyankoɓe noon ɓe garti ko yuti alhaali e sénégal mo ganduɗa kay dañi toɗɗande ɗiɗi ɓe mbi noon ɗum noon laati tan ko e on ɗon sommet mo ganduɗa kay kañum woni kolol ngol capanɗe e jeegom e jeenaɓiwol mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi kañum woni ko toɗɗa ko yuti alhaali e gardigo on ɗon CEDEAO ko noonne kadi général Birame Diop kañum nene toɗɗama ko yuti alhaali on ɗon commission holno waɗiri e gardinde natal muɗum kam musidmen jaydiyankoɓe e jayde guindiri nde le soleil ƴeewoyen jayde las quotidien ko hen jayde nde arti ɓe mbita nde ko sénégal kay waɗi réussir woni tan e heeɓi pollugo laabi ɗiɗi ɗum ko caggal nde hoorejo leydi ndi kam e général Birame Diop kamɓe ɗiɗi fof noon ɓe toɗɗa e dow on gonɗon goom ganduɗa kay kañum woni goomu ngu CEDEAO ɗum wi hoorejo leydi ndi kañum kay woni président en exercice mo CEDEAO ko noonne kadi mo ganduɗa ko kañum woni biyeteɗo général Birame Diop ko kañumne kadi woni ko toɗɗa e dow gardigo on ɗon commission holno waɗiri e gardi natal muɗum kono noon kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti ko yuti alhaali dawrugol on ɗon débatjo biyeteɗo Thérèse Faye mo ganduɗa kay waɗi lancé on ɗon landa walla ni on ɗon mouvement muɗum mo ganduɗa kay ko biyeteɗo ande dekkal e yakar holno mbaɗiri e gardinde natal mabɓe ƴeewoyen jayde vox populi kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti ko e pottital hakkude Amadou Ba kamɓe mo ganduɗa kañum woni Cheikh Oumar Anne ɓe mbitande ko jaggue ɗiɗi e kanɗon landa walla mbiyen on ɗon coalition mo ganduɗa kay kañum woni nouvelle responsabilité kañum woni ko pottiti jewtidi noon ɓe gartini kadi e konguɗo mo ganduɗa kañum woni sarɗiyanke mo Podor mo ganduɗa kañum woni Moussa Hamadou Sarr konguɗi muɗum ina tawe e jayde nde kono noon kam musidmen jeydiyankoɓe ɓe garti ko yuti alhaali e kinnugol hono kan ɗon landa ka hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓe kolliti kay wonde waylo waɗi hen honno waɗiri e gardidi e natal muɗum jayde nde rutanima mo ganduɗa kañum woni mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye toɗɗaɗo e dow gardigo on ɗon président de la président en exercice de la CEDEAO holno waɗiri e gardidi natal muɗum ƴeewoyen jayde l'observateur kamɓe musidmen jeydiyankoɓe ɓe garti ko e wasgol yiyede Farba Ngom caggal nde Macky Sall wonno e jaɓɓede ɗo e nder leydi sénégal e nde ɗo yontere yewtude ɓe mbi noon ko sababu kay Farba Ngom yiyaka hen ko wondemo toon to caggal leydi gam yurnitade e cellal ɓandu makko holno waɗiri e gardidi natal muɗum jande nde rutanima ko yuti alhaali omo ganduɗa kañum woni mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye toɗɗaɗo e dow gardigo hono gunɗon goomu wiyetegu CEDEAO holno waɗiri e gardidi natal muɗum ƴeewoyen jayde quotidien le quotidien kam musidmen jeydiyankoɓe garti ko on ɗon réforme constitutionnelle ko yuti alhaali on ɗon commission parlementaire ɓe mbitande ko ɗin noon député ji ɗi ganduɗa kay kañumen ha joni de nena nanguiɗo nanguno holno waɗiri e gardidi natal muɗum ko yuti alhaali déclaration de patrimoine wonde kay hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye hani e ko yuti alhaali ɗum ganduɗa kañum woni fond politique kam e gueɗe goɗɗe ganduɗa kay ene foti yurnitede ɗum kala ina tawe e hello ɗiɗi e nder nden ɗon jayde wiyetede e jayde quotidien le quotidien kono noon kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti e toɗɗogol hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɓe mbi ko sénégal kay heeɓi toɗɗande ɗiɗi toon to ganduɗa kay kañum woni to Freetown to lamorgo leydi ndi Sierra Leone holno waɗiri e gardidi e natal muɗum ƴeewoyen jayde Walf quotidien kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti ko on ɗon massification ko yuti alhaali coalition présidentielle ɓe mbitande ko APR kañum kay woni wadde recevoir omo ganduɗa kañum woni Diomaye Faye holno waɗiri e gardidi natal muɗum ɗum noon ko caggal nde mawɗo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye yiidi e gonnoɗo e hoorejo leydi sénégal Macky Sall ɓe mbi noon ko APR kañum kay woni réservoir wonande kay Diomaye Faye holno waɗiri e gardidi natal muɗum kono noon ɓe garti Ousmane Sonko omo ganduɗa kay natani e jeygu carte toon to banlieue mo Dakar Guédiawaye kam e Pikine ɗum kala jayde nde arti hen ƴeewoyen jayde ganduɗa kañum woni jayde Sud Quotidien kam musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti ko on ɗon comité d'économique des états d'Afrique de l'Ouest ɓe mbitande ko Sénégal kañum kay woni ko heeɓi toɗɗande ɗiɗi caggal hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye omo ganduɗa kañum woni général Birame Diop kañumen toɗɗama ko yuti e on ɗon gunɗon goomu holno waɗiri e gardidi natal muɗum ɗum ti sababu noon kam musidɓe men e jeydiyankoɓe ɓe
ɓe mbi ko Sénégal kañum kay woni ko heɓi wellitare hesere walla ni fofande wellitare hesere holno waɗiri e gardidi e natal muɗum ƴeewoyen jande coftal ɓallinde jande record quotidien kam simen jeynenkoɓe noon ɓe gatti koye ngel ɗon kawguel windere ngel ganduɗa kay e joofi e ñalawma hanki o tonto dewlaji dentude Amérique ɓe mbi ko Espagne ko kañum kay woni kippu ganduɗa kay ko ɓurɗo mantindede e hitande hikka ndede walla ni e windere ndede ɗum ko caggal nde ɓe pooli on ɗon kippo mo leydi Argentine ɓe mbi noon ko Espagne ƴetti nden ɗon hoodere muɗum ɗimmire ko yowiti e alhaali ngel ɗon kawguel windere ko wel Espagne ɓofti fof gila e meilleur joueur ha e meilleur gardien wondude ni e meilleur jeune joueur ɗum kala ko Espagne woni ko ƴetti ɗum holno waɗiri e gardidi natal muɗum e jeyde record quotidien bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe a yaw Pindi TV kasi haalaɓe ceer ko ɗum woni komin kamno ruminanade ko sifa e kelle gadane yoga e jeydiyeji leydi Sénégal adi meɗen e rubinde jeydiyeji wonata ko janggo soko weeli keno ɗo e nden min wiyo jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV woto jejjide wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama